Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jam wali mon kala pulloɗo woni so pullo ardoyima jam wali mon bandiraɓe ko arde o yiide vraiment sambaru bande sambaru sare bela ɓuura andirede sambaru kumba donc vraiment kanko kadi o yi soppulo ardo vraiment min jii golle maɗe vraiment min jii darande ma nde te ko mbaɗɗa ko wona koko yombi wona neɗɗo fof wawata wadde créé wona ligne marque de roppa ɗum no gandiri so yimɓeɓe fof mbawno ɗum wadde tanno fof waɗi mais ɗum ino lamdi toujours mine yawno lamdi sacrifice o donc sambaru yi o soppulo ardo vraiment gandanɗa hoorema koko mbatta ko ino waɗi fayida e leñol men he te enen ko enen goreɓe enen jippodi biide enen mbaddi piiji ɗi piiw mi wawa yiide ana waɗa ɗeɗo ɗeni gueɗe joguiɗe fayida e faada e leñol men he ko en tundu wotoru vraiment taw mi wawa hen min kadi wadde jungo ango o yo min kadi vraiment yo a faam min kadi hande kadi pinal angal ngal Allah okki kam ngal vraiment mi wawano woppirde surtout mine yiya yimɓe woɓɓe ino gara ino balla soppulo ardo fina affaire o yaari yeeso pourquoi pas min mo ganduɗa hoorema ko en saare wotere donc min mboɗo hersa ɗum ɗon wadde mo yo kanko kadi ma o sod sappo saji ɗiɗi donc vraiment mbawre yiide sambaru min kam mboɗo weltanima ɓay vraiment ko yettere Allah mbawmi yiide ko yettere Allah mbawmi yiide donc mboɗo ñagani o jaam e cellal kala jiɗɗo soppullo hayɓe jiɗani soppulo ar mboɗo ñagani o jaam e cellal nde Allah waɗanta on ɗum ɓay so a heeɓi jaam e cellal tan mboɗo sikki a dañi foof donc vraiment on calminama yo jaam ñallu e men.